on calminama yeɓiyankoɓe piindi média heɗiyankoɓe piindi radio mo kala ɗo woni eno woniri o jaami kissa Allah gole meɗen on calminama salminago needi e salminago teddugal aadi ɓiɗi aadi tawade aadi ɓuuri firtude aadi yewtere men lewlal communication nde ganduɗa ko yewtere nde mbaɗon ko onon jeeyi so weeli ko onon jeeyi so metti ko onon jeeyi Allah hokki on hayso min luurdiga walla haqqillaji amen jiiɓima onon yeeɓiyankoɓe haqqillaji moon jiiɓota ko hen Allah hokki on gandiji kesi on keɗoto oncol min nde wonno komin kalata ko koye moon min ƴettata min garta e moɗon oɗon jetta ɗon jarne jettoɗo joguiɗo fuɗɗi mo laaɗo haaɗi hande no wayno Alaji Abou Gaye dañani arde omo jaggi seeɗa heedi banggue nana komo hammen jim eɗen gonde banggue ñaamo omo ganduɗa ko Abbas Sarr Djiby Dieng e goto mum kamɓe jogui caméra ji ɗi Ali Fall woni montowo en jarnimamaɓe en jettiɓe jettoɗo joguiɗo fuɗɗi mo laaɗo haaɗi so jeeɗo ñaawi hande ma en kaal ina wiyetno no wonata ko tindol kono natti wonde tindol gartagal Macky Sall caggal duuɓi ɗiɗi ko laamu umme juuɗe mum woni caggal leydi fiiɗo koyngal mum ñande aljuma ɓennuɗo o jaɓɓugal ngal yooɗi feewi teddi dendagal ko waɗano toon yiyama kadi ne weeɓi ene weeli kadi ha joni semtude e dow ɗum Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo Allah ardini leydi ndi ana wayno ko ɓurno wonde guumu gamalde yimɓeɓe ko jagganademo to banggue candidature makko wonde koolaɗo kuuɓal toon to loni ina wayno ɗum gasi ha laaɓu saabu en keeɗima jagorɗo leydi Sénégal kaltanaɗo jokkodiral caggal leydi yamiri kala ambassade uji e consul aji e dennagal ɗen terɗe kamɓe kala ɓe jaade mawɗo leydi ndi ɓe jaggano président Macky Sall mo ganduɗa kañum ƴamata lefol laamu toɓɓe wonde nde ko teddugal e teddugal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗon cakkitoɗon joni puɗɗoɗen mo sababude toɗɗede mo waɗede mo gardiɗo fedde wiyetede CEDEAO nde doole mum woni Afrique banggue hirnangue nafoore mum anda fayida mum anda fulla mum anda yo jogo jaam gasani ɗon Birane Diop mo ganduɗa kañumne suɓama waɗama gardiɗo commission hono goomu ɗo e l'an 2030 wadde ko teddugal Sénégal ne jokkini ha joni kono bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe garten e jillu ngo Amadou Ba mo ganduɗa eɗen gandi dande muɗum président Amadou Ba e leydi ndi gaddiɗo lande dewgol teskaɗo no feewi jillu makko to galle Cheikh Oumar Anne pottital mabɓe e militant ji jeeyaɓe e département Podor haalaji kaalaɗi toon ɗi ma en gartu hen ko wona ɗum ko so tawi Allahu lamɗo yettini en jokkat gassiren hono lancement walla kollirgol landa président Diomaye Diakhar mbaɗowo to King Fahd Palace ñande nogas jeeɗi nde ko ɗum jogoɗen haalde so Allahu lamɗo yettini noon Abbas an heedi junngo ñaamo mi hokkuma calmina bandiraɓe ko noon Maoudou Abou en jetti gueno en juule Rasul sallah sallam en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe piiji média tumbawi wonde nder dundu Baba Adama kala enen ñagonoɓe Allah moƴƴere ndo Allah ɓeydata sembinde sellinade en gari kadi e yewtere meɗen lewlawal communication gam kadi humpidde bandiraɓe dendagal toɓɓe ɗe ganduɗama a limti ɗum ɗoyti enen ñaago Allah subhanahu wa taala no yurko en fodde e timmal wawde artude en no hannirte ha yimɓe mbawa famde a jarama Ba Mouhamed Ndiem bisimilla Maodo Abou mi salminimo en calmini dendagal yeɓiyankoɓe piindi média e kuuɓal en calminiɓe en juurimaɓe mi salmini Alaji Abbas Sarr en calmini bandiraɓe ɗon mbawi wonde no ɓe goniri foof en calminiɓe gila e ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe to banggue karalle ɗe ha ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe to banggue heɗortoɓe to radio ji ɗi ganduɗa ko communautaire nde tawno ko yewtere nde ganduɗa ende wona yewtere nde ganduɗa ko udditare bandiraɓe ɓe mbawa rippude e ɗum ɗo ko ganduɗa so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum woni ko jawteten kamɓene ɗum wona ko yewtiɓe ɗum woni ko ganduɗa kadi ma wonanɓe fartaŋe beele wawde artude e ko yewtino e noɓe mbiyata ni actualité ji ɗi jogorɗen yewtidde ko salminde juurade bandiraɓe mi duwono kadi bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko baroɓe Jakel naɓe ha ɓuuri tengtude jinnaɗo men Alaji Ousmane Deme e duttugol mawni ko gorko ne yiye Yaya Deme toon to baroɓe Jakel nde rutti e ñande yontere yawtude nde ɗum noon eɗen duwono dendagal baroɓe Jakel foof ha toon to ganduɗa ko wasetaki ko noonne kadi ha toon to Guy Jarguel en Sorimale en ɗon ha Lili ha Wending ha Pete
dendagal Fouta fof en duwani mom nde Allah yurmoto yaafo kanko jinnaɗo men Yaya Dem mo ganduɗa ko mawniraɗo e jinnaɗo men mo ganduɗa ko sehil men baba men Alhaji Ousmane Dem mo ganduɗa hande mboɗo sikki yimɓeɓe ne gandi ɗum en duwanimo nde Allah yurmotomo yaafomo harnama aljanna ko noon kadi yimɓe duwanorto mo ganduɗa ko Vieja kanko e ɓesgu o e famille o fof en duwanima ɓe baba Abou Samba Diop. a jarama no mbiɗa ni baɓe Jekel ko sattidiɓe ko wondaɓe ko rendeteɓe beelemma enen nde Sunare Alhaji Ousmane Dem on neldama duwaw yo yettin ɗum e dow inde ɓesgu ngu fof saabu mawɗo Yaya Diaɗo o ko mawɗo moƴƴo ko mawɗo tedduɗo Allah waɗiɓe koɓe jaam yamɓe wonduɓe wuuduɓe wawodiroɓe kadi ɓe gona sa e nder wuro bawoɓe to banggue diine o e to banggue kala banggueji yo Allah ɓoynu teddugal e juuɗe ɗe kanko e mawɗo Yaya Diaɗo yo Allah yurmo yafomo harnamo aljanna Alhaji Ousmane en leldi ɗum ko wiyete ko duwaw ko noon no wayno hay enen softende wodani ɓimen Diawo duuɓi 40 ɓi guiƴi men baaɗi men ɓiyetenoɗo Penda Oumar Diop kono lolliri ko Penda Sarr o Allah jalkoto dowlaji denduɗi Amérique ko fodde duuɓi 40 o dañi jangguɗo ha jofni jangde ha tolni ɗo foti gollade Allah wi o wano wayni ene wayno ko toon Allah waɗi o heddi yo Allah yirmomo yafomo harnamo aljanna kanko ɓimen o mo ganduɗa ko Penda Oumar Diop e julde Aissé e Diop ko kamɓe jibini ɓiɗɗo o no way noon indano ko Penda Sarr kanko Penda Sarr Diaɗo o yo Allah yirmomo yafomo harnamo aljanna bandiraɓe guynaɓe bandiraɓe wasaki bandiraɓe wendi ganguel kamɓe foof en neldiɓe duwaw Oumar Demba Diop guiƴi men o wondude julde Aissé en neldiɓe duwaw yo Allah yirmomo yafo harnamo aljanna kanko hono Penda Sarr duttiɗo e joomum o ko noon kadi Abou Diara Keɓe mawni men ɗo Yembol ɗo Juma Dawen ɗo kañum nana Hawrela Dial yo Allah yirma ɗum yafo ɗum harnamo aljanna en neldiɓe duwaw kamɓe kala ko jarnade dennagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe kamɓe kala en jettiɓe ko wona ɗum ko yettinde salminago ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba mo kay heyɗi jetto mum faade Alhaji Abdoulaye Madina Gounass e mobile auto mo soldnimo ko ene ɓuura 1 million tawi ko mobile mo hono muɗum weeɓani ko jetto joguiɗo fuɗɗi molaɗo haaɗi kanko ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba o noli en e Alhaji Abdoulaye Madina Gounass en neldi jetto o en kolliti kadi beelama dañaɗo hen o ko Alhaji Abdoulaye waɗi ko kañum tan wela waɗi yi darde makko e leñol ngol yi pellital makko e cuusal makko e casal makko waɗi ngal ɗo gueɗal noon en jettimo kanko Alhaji Abdoulaye ko waɗata ko yo Allah junno balɗe moƴƴina battande wonda cellal dumigal asukaji jaaƴƴi hôpital uji mayeteɗi ɗi école aji mayeteɗi ɗi boyli gasseɗi ɗi forage uji gasseɗi ɗi ɓiɓɓe ɓe ganduɗa inneteɓe dewle kumeteɓe ɓe ganduɗa ko ɗanninteɓe e loŋiɓe artirteɓe ɓe fof kanko Abdoulaye Madina Gounass ne mbiya yo Allah hokkumo fandinde ɗum o jurna balɗe ɗe moƴƴina battande ɗe en jetti noon denɗi men Souleymani Ndiaye hande ɗen gonde Sunare sonan ɗum ma en gam makko no fewi Souleymani Boul Fonde Ndiaye mo cuuɗi men Ciloñ kanko ñanten oɗo wutte omo yettamo jaar noon kadi wona enen tan heddiɓene jeeyaɓe leela communication ɓe wutteji mumen nane lawol so tawi Allahu lamɗo jaaɓi en jettimo kanko Souleymani Ndiaye toon to Amérique o jeeya ko Ciloñ en jettimo en jarnimamamo sababu o ko Aliou Dia en jettimo en jarnima ɗum en jetti Abou Sy e leela communication ñen SND ko galle makko ñalla bande amen ummiɓe Mauritanie arɓe ɗo tawi ko yimɓe timmuɓe tedduɓe ma en gartu hen e yewta men so fijo weeli noote ma en gartu hen Abou Sy o teddini leela communication nootimamamo gam ñantandemo e yewtandemo ɓen hoɓɓe e joni o en leelata gartanmi baba koye maɗa ne wiyeteno Macky Sall suusa artude leydi ndi Macky Sall so arti ko jaggueteɗo Macky nana tartade sono suusi o arta galle mum ɗo aljuma jawtuɗo jeddi ɗi giwi ha laaɓi président Macky Sall fayi ɗo koyngal muɗum jaɓɓama jaɓɓugal diwtugal ɗo sikkono ɗo hol yandema hen eyyi mawɗo Abou mboɗo sikki no mbiɗa ni ñande aljuma nde leydi ndi dilli no fewi gartugol mo ganduɗa ko président Macky Sall walla ancien président mo ganduɗa ko gonɗo e ƴamal ko yettuno e wonde kolaɗo kuuɓal koɓe mbiyata ko fedde goomu gotago windere woni secrétaire général des Nations Unies eɗen gandi ko adi ko foof ɗum woni ñalawma mo ganduɗa ko naɗɗo e histoire
sibu elle ma mbiyan hay on mo ganduda sa ƴeewi to bangi ko mbiyata ko coloration politique kanyum wana hunde ne ganduda ni himmi dum kono on saha nyende aljumande tini tigi tigi weltare ben be ganduda ko waabe no mon mawbe be ganduda ko tawabe hanki tawa hande kolliti wonande ko ni wonno Sénégal to bangi aada to bangi ko be mbiyata ko sa ƴeewi to bangi histoire yoga e kala leydi wala mbiyen kala lamdo leydi tay ko ganduda ka wadi no servir Sénégal so Allah wadi ha yetini mission ma ko président ada wayi ada heewi ummade leydi ndi ngam anje ko be mbiyata ko wawde wadde déranger président gondo ya en exercice dum wadat jomum yalta kono so tawi ene natay Sénégal en jiat kadi yimbe kewi ko jabbade dum e ka way non heddi non Macky Sall eden gandi gele ummi do so Allah won ciow mo ganduda won biyan kam biyata ko Sénégal won parti mo ganduda wonko wade mum étiquette wonande eden gandi ben be ganduda ko ciaban e jeetato e dido walla no biyata buri don warabe ne wadi parti mo ganduda kanyum dellirto yide wonande bedo de yobi fitani mumen Macky Sall ne wayno jungo mum iwani hen hay so tawi halaka ko ka hala politique si bo eden gandi e assemblée générale mo marno ton to Nations Unies wodi halaka o halno nde o jodi e société civile en ben be ganduda ko kanyumen goni hujikinantobe pelle kala ko fatuno e foddeji kam e hakkeji mumen o haali gede de no jarini o rutti o fawti hen o yiben be ganduda hande ko kanyumen pawimi kan hala hande ko kambe laami leydi ndi ko kambe jogi taltali laamu leydi ndi ko kambe jogi ko yete ko ben be ganduda ko sardiyankobe wonande députéji ton to assemblée nationale so tawi e be jidi dum laaba yobe mbad fere be naw dum to assemblée nationale ko mbiyata ko mise en accusation on saha yimbe ande holdo gongo hetti ko enen gandi kan hala ka boyi ciowede gilay maître Aïssata Tall Sall wori hen ko kali ton to assemblée nationale hay ko way non kono en ji dum fo e wade non hadani ha e hala ka Aïssata Tall Sall saha fof ne hala ka artiramu Macky Sall saha fof nde weli dum e sohlo mum nde ari do e Sénégal ma natudo tawi kadi hay hunde ala ko ganduda ko neddo bawdo dum so wana welede Allah en ji dum woni ko wodi ko e saha eden gandi wadino cadele seedo kanko Bassirou Diomaye Faye ndebe ngari nde kanko mawdo leydi o ko dum procédure walla ko processus mo ganduda ko jurdo rewi do gilay bataki mo winduno sago makko mo yinno ben be ganduda hande ko jagoronobe mo e candidature makko o ado ko dum honneur ko dum bural ko dum faayida e teddungal leydi Sénégal ado hen jaggudi kono eden gandi leydi Sénégal ari ko wattan cadel de ganduda en jidum hen gilay on mo ganduda ko sommet bannodo tonto ganduda ko Ethiopie hay ko way non mo ganduda ko mawdo jagorde leydi Sénégal Ousmane Sonko yaado on saha yi totaka yamirore haalde e on candidature ko way non wadi cadele kono enji gila nde o mo ganduda ko kanko horejo walla le premier ministre chef du gouvernement Ousmane Sonko o serti e Bassirou elle ko heewi hankadi nana fuddo waylade en ji kanko Bassirou elle o mono rutto o mo wada ko be mbiyata ko mono yabba jabbal makko don do ganduda ko les pères fondateurs walla en président be ganduda ko be o tawno do e saha walla aadu no Sénégal aadori wadde e kala saha teddinde hormaade ben be ganduda ko halifabe diine aade e ka way non elle ko don o fay ko ngal makko dum non woni nimo woni sibo en ji gonga garal ngal ari ngal yodi ngal wadi faid en ji Sénégal fof en bawa yitan ko APR ala ko Sénégal fo kala mo ganduda an ada wattori ko yete ko entrée Sénégal sibo eden gandi nangorande Macky Sall candidature mum ha wona ya secrétaire général walla hay so tawine en dum jidden kono kam yo yiye leydi makko kanyumen de wonno ari hay saha woni ko mbiden ko Sénégal so nangi so nangani ala ko dum bondantam kono non ne yodi don do leydi ndi ganduda o wadi servir duubi 12 ko don mbotu makko dasa ko don o wadi sa jewi cursus makko carrière makko foko don o waddum ben gado nangorande mon ko dum woni ko Sénégal peut-être fami nde tawno enen gandi haala usma o mo ganduda ko Bassirou Diomaye kala hen ko
ƴetti comme décision waɗi engagé ko dendagal ɓesgu leydi Sénégal fof donc en jii o jaɓɓima kanko président de la république o joddimo e mum haalnimo kañumne holko woni yidde mum toon to Nations Unies kankone en jii communiqué makko mo ganduɗa ko hanki wonande Sénégal dana heedi yeeso e caggal e candidature Macky Sall o yamiri noon e dendagal ɗo ambassadeur uji kamɓe consul aji kamɓe fof yoɓe gon e disposition Macky Sall beele ɓe mbawa dusde ɗum mboɗo sikki ko ɗum wonno Sénégal en ɓoyino haalde mbiɗen nde saha nde ɗum yeehi ha ɗum wuuli ha yimɓeɓe batti sowde ha kala ɓesgu leydi Sénégal battorɗo leydi Sénégal tawi wona gueɗe politique a joguinomo hen Moussa Allo mbiɗen omo foti yaɓɓude koyngal makko ɗon ɗo Sénégal andirono nden nde Jacques Diouf yinno yaade toon to FAO en jii teddungal ngal Abdou Diouf waɗani ɗum nden nde Amadou Mokhtar Mbow yinno ƴettude UNESCO en jii teddungal ngal ganduɗa Abdou Diouf waɗini ɗum nde Abdou Diouf kañumne yalti président de la république yiɗi ƴettude francophonie en jii vraiment début o kanko Abdoulaye Wade o waɗino ni seeɗa mataw o ƴeewi hen ko ɗum gueɗe politique e ko way noon kono o arti e raison o nangorani omo ganduɗa ko Abdou Diouf ha ƴetti ko yiyete ko ko francophonie kono noon ne Macky Sall en jii kañumne nde ari en jii gueɗe badde fayida kañum ne waɗi guilay Mankeur Ndiaye en guilay Moustapha Cissé Lo en ɓeɗo foof ha e woɗɓe jeehi mbaɗi servir à l'international tawi kankone omo nangorani ɗumen kanko Bassirou Diomaye Faye ko Pulaar yiyata ko teddungal dasetake ɓe mbiyata ko teddungal dasetake rondete min mbimi ala teddungal dasetake rondetake ruttete kankone ko suka en jii parcours makko fuɗɗima yodde Sibou leydi Sénégal wonno andirono nane mi haali ɗum sa ari a hokkat hurum dokka teddungal ɓen ɓe ganduɗa ko halifaɓe men diine e aada Sibou histoire arino ɗo wonno mbiɗen ni guila mataw min mboɗo wawi yiide mboɗo wawi dallironade guila nde o serte Ousmane Sonko min kam mbiyami elle ko ɗum ɓuural leydi Sénégal Sibou kamɓe halifaɓe diine halifaɓe aada yimɓe ɓe ganduɗa ko tottaɓe hurum e leydi ndi yimɓe fof enen gandi ɗo e Sénégal eɗen gadori so tawi jomumen dañi caɗele to banggue ne jeewi ɓalli mumen gam safroyade ko way noon woodi hen heɓanoɓe des passeport diplomatique ne waɗi kadi saaha ɗo ɗum yontata mbaɗa ɗum renouvelé kono hewɓe hen ɓe passeport uji mumen keptama ɓeɗo kesɗe kinaka donc ɗum ɗon addi caɗele en jii guila nden ha joni vraiment ɓe puɗɗima fewnidde ɗum yimɓeɓe batti ɗannade ɓen ɓe ganduɗa ko haɗanoɓe ɗannade ɓen ɓe ganduɗa ko nangonoɓe to banggue des prisonniers politique ɓe foof gaccirama hande nana jaaha e laabi mumen to banggue halifaɓe diine e aada jeehino ha garino e saaha kulino yaltude kaala nde tawno so kaali ma nan ƴattoje ma nan haalulaji kala ɗi ganduɗa belani heɗade walla kala neɗɗo mo ganduɗa ko joytiɗo hen halifa wonata ko ɗum welma ɗum ɗo foof o mono waɗa ɗum corrigé wadde kankone ko suka janggo e jaam ɗon ɗo rewni ngal ɗo teddugal ko suka so yaltoyi laamu ngu ne wawi janggo e jaam kankone garɗo jogorɗo lomtade mo ma duusomo wona noon no ganduɗa ko ɗum histoire leydi Sénégal no andirono mawɗo Abou a jarama Mohamed Ndiyam Abbas gattanno koye maɗa gattangal Macky Sall e leydi Sénégal sinno ha joni ko Yacine Fall joguino ko wiyete ko hono justice Bamba Cissé joguino intérieur Ousmane Sonko wona premier ministre beele cikkuɗama Macky Sall artano leydi he no wawno o arta kono noon gartangal ma mettan par ce que tawa no wawno ene wawno o arta no wawno kadi o wasa ene wawno wasa par ce que wawno arta woni ko par exemple ɓen ɗon déjà ko ɓurti holliri en ɗon fof woni ko fenni sa ƴeewi Yacine Fall meeɗi yaltude holko haali sa ƴeewi o haaldannomi ko ɓernde wiide e wonde oɗo ha nanen joni te ɗum nanama ha nanen aɗen mbi noon so tawi o arti ene wayi kañum so tawi jogui ken herɗinat Bamba Cissé aussi eɗen gandi kañum aussi holko wonno e saaha ndo président ndo Ousmane Sonko woni e opposition kanko wonno avocat mum donc ɓen ɗon foof so tawi ko par exemple hande kamɓe ɓe jogno talitele leydi ndi en wawi taw so président Macky Sall yiɗi no artude gaɗi ɗum saabi noon sa yii ko par exemple garangal makko ngal waɗi fayida yuɓɓi garde famille yimɓe heewɓe ene jogui humpito wonde ko ɓuri kollabde woni ceeral hakkude Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye wonko tinnani leydi Sénégal
timi ɗum garta miiji keewɗi e gartam galoniɗam ɗam woni comme par exemple le 17 passé en ji oɗo accueil triomphal mo ganduɗa hoorema ko plus de 2 millions de personnes taw ko militants et sympathisants ji ko yetto ko ene wawi taw ɓuuri ɗon te kadi en forma waɗa ɓuuri ɗon par ce que tawi weddal mom eranga wiyama comme par exemple kala ɗo militant makko wonno kala neɗɗo juuɗo no wonno mbeɗenni heƴatani e laamorgo ngo ñalawma on ɗon a yii ko ɓuri ko hen yurminade woni jiya neɗɗo sagata timmuɗo jibnaɗo walla ko babiraɗo walla ko yummiraɗo daro woni hiwtade no waya e sa nandi ɗum holko wayata wiyatama e wonde sikkano beelma yiwtu président Macky Sall firti wadde président Macky Sall wonko ñamluno leydi Sénégal ñamande nde noon en tout cas mbeɗa wawi wiide mi anda so tawi comme par exemple ndo wonnode ɗo c'est vrai o woni no ɗoyti lamɗo o yaltini ɗo meeting ngaji waɗi foof yimɓe jalti jaɓɓimo ko tertomo pardon e won fannuji kewɗi kono e ngolɗu lawol no wayni yurminade e welde mi sikki pour min jaggi ko meeɗa ɗum dañi te o dañi ko ganduɗa hoorema o andi ha hande omon hedde nder ɓerɗe ɓesgu Sénégal naati saabu ko kanko golli ɗum sa ƴeewi leydi Sénégal woni ko golli hen ko ganduɗa hoorema yewtumɓe ɓe woni président jewtuɓe ɓe hen goto waɗani ɗum manam o kala ko golli kala hen ko goto golluno gotel kanko o fawi ɗum laaɓi nayyi donc ce qui fait que Sénégal naaɓe ɓe jiino ɗum ɗon en aɗande politique noon en goni mbaldi hande won heewɓe joguiɓe nemisaji en heewɓe joguiɓe aussi fayel wonde ko lirni fawna ɗum kono elle so tawi jumri ala garangal makko ɗo asa ɓurantina tan mbitan elle way kono Sénégal woni koko hesɗini way kono koko jibnita lawol gongol par ce que won ɓeyde ɗi ganduɗa hoorema kewɗi vraiment teskama e garangal président Macky Sall ɗoyti en certani mi artaga jim heewɓe no mbiya haali joni coloration politique manam wonna natunel wona ƴeewede neɗɗo ƴami neɗɗo tawi ŋaɓani hunuko mum haali tawi haaldani sawtol waɗi mañejo no ƴemirte ko ɓooyani ko jaɓɓogol Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko mewuji kewɗi to galle laamogo leydi makko wiyama o nokki e nder ko APR o joguinoma ko gangal Macky Sall e teddungal bandgal ngal heeɓe no mbiya beele ɓe jogani yaadude saabu haade omono déposé to conseil constitutionnel wadde toɓɓe to banggue mairuji e suɓaɓe suudu sarɗiji jaada lawol gotol beele cikkuɗa dewgal hakkude mabɓe jogani humede walla koye ƴamal ɗum woni hakkude mabɓe eyyi heddi ko ɗum feeña walla wasa feeñde kono kam eɗen gandi ko gonga kanko Bassirou jabde nde wadde soutenir Macky Sall toon to Nations Unies e communiqué ko haali hen ko yamiri ɓen ɓe ganduɗa hande ko ambassadeur uji consulat ji fof yo nanggoran Macky Sall ko gonga to banggue diplomatie kono kam eɗen gandi to less won haala ka ganduɗa ko haala yewtaga ɗum noon koto banggue politique ɗum ɗon kam alay saago mbawen famde politique nani hen nde wonno eɗen gandi ko ɓen ɓe ganduɗa ko mbiyata ko les hommes politiques kala acte uji ɗi ɓe mbaɗi sa ƴeewi to less ma taw won politique won ko ganduɗa ɗum ɗon eɓe wonko sakki less ɗum noon mataw waɗata hen arbitré ko élection ji local ɗiɗo ko gonga kanko Bassirou Diomaye o namdima afi beele on wawi wadde koɓe mbiyata ko waɗa couplé hakkude élection ji local ɗi kam e législative uji ɗi ɗum ɗo foof wawa waɗede rendine wona élection ɗi ganduɗa ko gooti joni noon ha keɗoɗen holko wonata hen décision conseil constitutionnel kono fo e waade noon maaka kam waɗi hakkude kanko président Bassirou Diomaye e o mo ganduɗa ko Macky Sall heddi noon ko ha ganden holɗo ɓe nandiri holko wonori jogori wonde janggo perspective uji wonande hakkude mabɓe beele ko élection ji local ɗiɗo beele ko présidentiel fo e waade noon kam hande oɗo saaha kala hen ko jiiɗen to banggue hakkude APR e ɗum min kam mboɗo ɗamini e oɗo rythme mo jiimi ɗo en no yarata ni élection ji local ɗiɗo garoji kamɓe ɗiɗo en mbawi yadude to banggue politique en mbawi yadude to banggue politique ene wawi wonode kadi ko élection ji présidentiel garoji kanko Bassirou Diomaye so tawi o yiiɗi deuxiéme mandat tawi ko toon heddi sa ƴeewi kadi so tawi en gartat sa ƴeewa waɗa lecture politique to banggue gargol Macky Sall ɗum ɗon ne kadi a tawat Bassirou ko barsiɗo sibu gargol Macky Sall ko waɗi ko drainé oɗo population mo jiiɗen to banggue politiquement waɗani arrangé kanko Bassirou Diomaye wadde ɗum ɗo woni jangde nde ganduɗa kanko Macky Sall o andi ndeke ha oto kaleten horo Allah wat
kalten ko gueɗe politique kalten supposons joni so tawi o heɓani Nations Unies 2029 ko garto par ce que o andi ha joni ndeke kanko base makko nanɗo yimɓe makko nanɗo omo jogui confiance so arti omo wawi ƴettidde leydi ndi wadde mboɗo sikki kanko Basir omo wawi janggude ɗum si bon wawno joɗade présidence de la république on nodda on ɓen ɓe ganduɗa ko ministre des affaires étrangères ɓe mbaɗa communiqué ɓe mbi ko suuɗi e ko feeñi yeeso e caggal emin nangorani Macky Sall mi yamri noon no communiqué o yini kono gargol ɗo Macky Sall ha o hokka ɗum oɗo ful mo jiiɗen baɗɗo drainé ha palais de la république donc a tawat wonko ganduɗa ɗum ɗo ko hakkude makko e Macky Sall politiquement wonko ɗum ɗo ga e ɓen ɓe ganduɗa ko Pastef hanke heccangue ennoɓe Macky Sall nattata ɗo vraiment ko hollide ɗumen aha hande noon yon gandu politique o change waylima eko way noon d' ailleurs sa ƴeewi kanko Waly Diouf Bodian o waɗino posté en 2024 o yino wonande en 2022 o yino Macky Sall inchallah so tawi ɓe keptoyi leydi ndi yo gandu kam o wonta fawtude koyngal makko e leydi Sénégal ɗum ko ɗum wawi wonde foof mboɗo sikay Ousmane Sonko kañum ne haalino hen yiide Macky Sall ne jogui ɗo ko ɗo ne jogui ɗo musidɓe ne ɗo resi ko ɗo ne jogui miñiraɓe mawniraɓe ne jogui ɓesgu mum nan ɗo holko waɗi natara e leydi ndi mboɗo sikki balɗe ɗiɗi Macky Sall natta leydi ndi ko nden ɓe duwi Waly Diouf Bodian badnoɗo nden windande jiɗɗen yiide tan sa ƴeewi to banggue politique fennudeɓe politiquement nani hen jafɗon e konngol ngol kono kadi won makamoɓe mbaɗi toon hakkude makko e o mo ganduɗa ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye soit que so wonani élection ji local ko walludemo ha élection ji présidentielle beele o heɓa deuxiéme mandat a jarama ndim Abbas koye ma gartanmi beele ko Macky Sall riwa ɓawoyi to Diomaye walla ko Diomaye Sonko riwi ɓawoyi to Macky Sall namdal ɗimmal ko kumal dewgal hakkude mabɓe beele ko Bassirou ɓeydorte e beele wona Macky ustorte so tawi comme par exemple ko APR naɓe hewɓe jaɓano ñanden ko wonno ko kanko Bassirou beele ma APR naɓe foof jaab janggo rewde caggal Macky Sall ɓe jeeɗe Bassirou walla ala et c'est à dire que aɗa andi enjeu politique en hawni seeɗa waɗi ɗum hawnade woni ko par exemple aɗi wonko jeeta woni ko fulɓe ko wona ko rani foof muure walla wona ko jiiɗa fof cikka ko ɗum wona ko ɓawde fof oppe voilà ene wawi wonde comme par exemple ko yiyete ko dow taw wona ɗum noon daɗi less ɗum waɗi namdal noon aɗa ka witti joni comme par exemple so tawi en gari comme par exemple don politique o manam beele ko Macky mooli tawa e Diomaye mbeɗen ara e lengo politique o sa yi koko change changement ji koko waɗi henete yimɓe heewɓe hannde nan ƴeew holto jogori fawde koye men par ce que ay sa ƴeewi hannde leydi Sénégal heewi ko wiyeteno opposition ala ɗoyti min nda safan jiɗi komi kono garangal président Macky Sall andama ko opposition nen ɗoyti par ce que ko yalti koye aduna holliti wonde hannde opposition nen ɗoyti e kono so tawi joni opposition so tawi ko Macky nde opposition yiye suma ko woodi opposition kadi naata e cuuɗi ala non c'est à dire que non c'est à dire jafɗa doyen garangal Macky Sall ko opposition yalti walla ko Sénégal yalti e sa yi min nangol ko Sénégal yalti wona opposition yalti ɗi fof jalti waɗi mbiɗo opposition yalti comme par exemple so tawi a wonano juɗɗo Macky Sall ɓe jiiɗaɓe Macky Sall a yiyandumen toon woni woni par exemple woni wiɓɓe e wonde Macky Sall manam comme par exemple autorisation mo Diomaye Faye tottiro ɓen ko toɓɓel e nder ndiyam ɓen kay vraiment mais c'est la même chose parce que ɓen ko kañumen goni wiyaɓe wonde président Macky Sall Susan artuɗoyti donc ɓen a yiyan ɗumen alay ma fof mo jiiɗa donc kanko président Macky Sall garangal makko ɗoyti wonko jangguinata e wonde ha hande comme par exemple APR mo mbiyeteno ɗo maaji o wuuri par ce que sa ƴeewi dendagal responsable uji kamɓe fof ɓe jalti hen ñalawma ɗon ɓe jalti ɓe kolliri koye Thérèse Diouf en jaltide mbaɗi non c'est à dire que wona yaltude ɓe jaltani Thérèse Faye eɓe jaltani APR mais ɓe jogui droit wadde mouvement mabɓe ɓe mbaɗi mouvement mabɓe tan peut être janggue jaam aɗa andi politique mun foof yiɗata ko yeede eyyi mun foof ene waɗi façon no dillirata sa dilliri on ɗum fon beele ma wawi yeede ha ciftanɗa gande ande aɗa wuuri walla wuure Thérèse Faye yimɓe ala ko tumano ko ɗoyti tumamo ɗo hi Bassirou waɗama ni waɗi ni mais finalement hande yalti waɗi créé mouvement mum kesso ko dundal yakar mbi sikki walla ko dolel yakar en tout cas ko noon ɓe iniri ko ɓitta e APR holko dañani APR
ha sabo o moda fedde makko mo yelta bangi parce que kanko Thérèse Faye adandi o dañi do fartani mawɗo e responsabilité ji do président Macky Sall lami caggal majjum caggal do président yi ayi président wala nomination ngaji tokosi et au sein de l'affaire bon jomum so yanen mawdi tokosi fof mais sa yanen wadi ma tan sabulantinede bida won kabara de léger ya ummu darda bel ma yi Abbas Ndiafada min bodo sik caɗele ɗe fuɗɗima gila à l'Assemblée nationale installation à l'Assemblée nationale nde ɓe mbiya yoɓe gaddu vice président cukko hoorejo hakkunde mabɓe waɗi probléme par ce que ɓe mbi ko Farba Ngom ɓe mbi ko Thérèse Faye ɓe mbi ala en waɗa respecté ko mbiyata ko paritaire o gadde debbo en gandi ko ɗon ɓe dañji caɗele haɓe mbasi oɗon 16 won yiɓe kadi caɗele ɗe ko ɗon fuɗɗi non c'est-à-dire jabade ngadɗo namdal mais arte beele ko Bassirou Diomaye Diagne mooluyi président Macky Sall walla ko président Macky Sall dañi hande ƴañogal to banggue cuusal mooluyi e Diomaye Faye sembelama so tawi min jabro mbiyatmi ko Bassirou Faye Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum jogi mooliyade président de la République pourquoi parce que Bassirou hande woni ke ɗamal omon ɗamal Sénégal fof kala mo peut-être mo jogno hande mo jogno des divergences so dañi sago makko yidde heptu ɗum parce que kanko départ aɗa andi Bassirou woni probléme mum départ makko e li o way ko ɗum o andano laamu hande noon o andi laamu ko woni ko e nder laamu kadi o ɓeydima suusi par ce que o ɓeydima hande sa ƴeewi Bassirou tan a tawa hande o ɓuuri jooɗade wadde ko kanko woni jogɗo fayto président Macky Sall kanko muuli to président Macky Sall eyyi parce que ɗo wonno ɗo ɓo wondunoɓe hande keɓe haɓɓe ɓo wondunoɓe wiyanoɓe kañumen gaddi mum mbaɗi mum porté au niveau de la présidence ka ɓen hande keɓe lurtuɓe donc de préférence ɓen dole men ustima wona affaire bon parce que sa ƴeewi bon peut-être nene ɗum ɗoɗi mais sa ƴeewi jaltal makko garal ngal président Macky Sall e jaltal ngal Ousmane Sonko waɗi ngal a anda tigi o ustima tigui ko ala ko eta on jaama baba on jaama ɗon toɓɓeɗe keewi seeɗa garten e gardigo Bassirou Diomaye Diakhar Faye to banggue CEDEAO wonde ɗaminano ne waɗe dañaka wonde yahno dañaka ari ha yettima so hunde yonti weeɓat kanko e Birane Diop holko cikkuɗon kesam hesmagal wawi addude e CEDEAO e caɗele guuraɗe Afrique banggue hirnangue bilay fitinaji kuddetaji kewɗi rébellion natɗo e diwanuji ɗi caɗele haalis CFA jaɓɓe saliɓe hol yande won hen min kam mbeɗa andi ko adi fof o dañi taɓande kanko président Bassirou taɓande nde woni ko ɗum gardimo gandanɗa hoore ma sa ƴeewi guila CEDEAO waɗa créé 1975 28 mai 1975 ha joni rewɓe hen ha hande sa wiyama CEDEAO won heewɓe so mbiyama CEDEAO tan mbiyata ko nde ɗo fedde woni ɗo ko fedde tigui rigui dendinde leyɗele walla mun foof jagganammi alors jagganammi on ɗon sa ƴeewi kanko Bassirou ndo arde e laamu manam mission mbo iɗi tottede woni ɓen ɓe ganduɗa ko aaɗi CEDEAO ya mbaɗa feere ngartiraɓe tewo dañani farta ngartirde woni AS Niger Mali et Burkina Faso ok joni noon ɗum ɗon fof so tawi comme par exemple hande fawtama e dow becce makko ene jeeya peut être en jogani jotto wadde ene wawi taw mo wawa addude ɗum ko mbawɗen ñaganademo ene wawi taw mandat o juutani ko ɗum 1 an hitande mandat o juutani kono ko teddedi mawdi namdi kadi ko responsabilité mawɗo alay saago jomum kala ko salino walla kala ɗo sikkatno ɗon dari par ce que heewɓe cikkanno kanko omo eɓe kamɓe hade mabɓe arde e ɗum ɗo leydi ɓe jaake ɓen ɓe ganduɗo ma woni aaɗiɓe CEDEAO te ko ɗum on ɗon gonɗon yesso ɓe jogino joni noon hande o arti ha waɗama devant les faits wiyama won da ƴettude gueɗal ngal ni ko an ronto ɗum ko mbawɗen wi tan ko duwanademo yo Allah hoybinanmo dongal ngal min mbeɗen kam dongal ɓurta ɗum tekkude a jarama sen garti baba gartan banggue eɗen gandi Afrique banggue hirnangue deli no feewi ɗeɗo leyɗele tati suutade ɗumen yaltude fedde nde ko basal e wiide woni yimɓe en jii caɗele hakkude leydi Guinée e Conakry e leydi Sahel on to banggue Keerol e leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa ne gonde e caɗele mbaɗe noon e jangguji gonɗi e nder ɗeɗo leyɗele hol jande cikkuɗa Bassirou Diomaye Diakhar Faye no wawi darade hen ha Allah hokka ɗum woni eyyi kanko Bassirou mboɗo sikki ko ɗum woni
ko mbiyata ko rôle principal hande ko ganduɗa ko ɗum ko waɗata jouer ko ardi fof ko wadde feere ha ko yete ko réconciliation beldital beele waɗa beele o wawa artiroyde ɓen ɓe ganduɗa hande ko kañumen jeehi ene pay bangi mumen ne mbaɗi ko yete ko kañumen ne état mumen tawi ko yaltuɓe CEDEAO woni ɓen ɓe ganduɗa ko AES woni état alliance des états du Sahel sibo eɗen gandi nde o ari en 2024 ɓe mbaɗinomo mo ganduɗa ko yo won mission makko yo won beele o wawa yaade o yewtida e ɓen beele ɓen mbawa artude sibo saha ndeɓe ngari ɓe tawi elle ɓe ɓuri ɓe mbayno kono o wayno kono jogiiɗo yiyande kanko Ousmane Sonko elle eɓe jaadi to banggue sa ƴeewi philosophie mabɓe ene yaade ɓen ɓe ganduɗa ko baɗono omo ganduɗa ko Ibrahima Traoré Thiani ko nonne kadi omo ganduɗa ko Assimi Goïta on saha ɗum laataki ko yete ko wadde e on mission mo ganduɗa o halfinnomo mbiyen ni mataw ko guilay nden hirande guilay nde on saha mo ganduɗa ko Bola Tinubu ne gayni manda mum eɗen mbawi yiide nde kanko Bassirou Diomaye nde o ummotoɗo e leydi Sénégal omo yaha tawtori e nden jonde ko kanko fonno ƴettude nden kono nde tawno eɗen gandi ɓen ɓe ganduɗa ko les membres PR ɓen ɓe ganduɗa ko sumotoɓe kamɓene alay sago ɓe ƴeewa jomum maɓe ƴeew darde hol darde nde daroyi e ko way noon ɓe tawi mataw koɓe cohlata ko hande ko woni ko tan hande saqqaji mabɓe goƴa mabɓe ko ƴeewde wadde feere ha beldital waɗa ɓen ɓe ganduɗa ko yaaɓe to banggue AES garta ɗum waɗi ɓe totti ɗum omo ganduɗa ko Mada Bio on nde no gayni hande ɓe tottori kanko Bassirou Diomaye eyo fo e wade noon mboɗo sikki ko ɗum woni rôle mabɓe hande ko ɗum fotata wonde darde makko wadde feere bel ɓen ɓe ganduɗa ko alliance des états du Sahel leydi Mali leydi Burkina leydi Niger beele ɓe mbawa yaade ɓe garta e ko yiyete ko e CEDEAO ko wona ɗum ko eɗen gandi hande ko ɗum tan wawata wallude beele ɓe mbawa ko haɓade ko yiyete ko to banggue sa ƴeewi défi sécuritaire o caɗele ɗe ganduɗa hande koto banggue ɓen ɓe ganduɗa ko waɗa bonnoɓe terroriste e ko way noon beele kamɓe fof ɓe mbawa rentinde doole mabɓe guilay ko mbiyata ko militaire et logistique beele ɓe mbawa wawde haɓade ɓen ɓe ganduɗa ko ɓen ɓe ganduɗa ko woni les terroristes kona ɗum ko ni hay to banggue sa ƴeewi ko mbiyata ko to banggue réforme institutionnelle sibu eɗen gandi CEDEAO ene jeeyi darde mum wawde ƴewde ɓen ɓe ganduɗa ko les pays membres jomumen mbawa ɗoftade kuule ɗe ganduɗa ɗe sibo heewi ɗo ɓen ɓe ganduɗa ko guilay putsis en ƴetta leyɗele ɗe mbiya ɗo e lebbi jeegom walla ɗo e hitande duuɓi ɗiɗi mamin mbattu sumgoji ɗi ganduɗa ko dewɗi lawol beele kadi ko mbiyata ko vote to banggue démocratie yiye kono sa ƴeewi ko wayno hande ɓuuri men ɓattade ko Guinée Bissau en jii ko waɗi toon ko ha hande on mo ganduɗa ko opposant mawɗo o nangama fawamo jungo sa ƴeewi leydi Mali guila kanko Assimi Goïta o ƴetti laamu ha joni o totirani sa ƴeewi ko wayno leydi leydi ganduɗa ko Guinée Conakry en jii toonne kadi ko woni toon ko donc ɗum ɗo fof ene jeeya wadde réforme to banggue institution wonan ɗeɗo les pays membres beele kuule mbaɗe beele goto e mabɓe fof wawa ɗoftade sariyaji ɗi kono kadi ɓe mbawa rendinde doole mabɓe surtout to banggue koninkoɓe ɓe mbawa ha joni dartade wawde ƴewde keeri ɗi ko mbiyata ko transfrontalière wawde rendinde doole to banggue sembe koninkoɓe sembe to banggue matériel logistique semme to banggue renseignement ji beele ɗum ɗo foof ne wawi wonde sababu beele ɓe mbawa ƴewde wadde repoussé ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe ɓe ganduɗa ko les terroristes kono kadi to banggue ko mbiyata ko autonomie financière to banggue wawde CEDEAO wawa hebde ngaalu wawandu to banggue ngaalu ɗum ɗo fof ene jeeya e rôle uji ɗi ganduɗa kanko Bassirou Diomaye omo foti wadde hayso tawi mandat o ene famde ndewno ko ɗum rotation tan mbiɗen ko hitande foof koko yiiloto tan a ƴettat goɗɗo ara heddi jogui charge mawɗo ko kanko mo ganduɗa ko président de la commission Birane Diop kankone eɗen mbawide hande sa ƴeewi CEDEAO kala gardiɗo ɗum kanko o wayno kono jouo rôle premier ministre sibo kala ko ganduɗa ɗum ɗo ko pellitte ɗe ganduɗa kanko président o waɗi ɗum ko heddi ko noon ko sinata ɗum ko golle jirwo golle ɗe baɗo ɗum coordonné o ko kanko mo ganduɗa ko général Birane Diop kankone mandat makko kam ko duuɓi nayyi ko mandat mo ganduɗa ko duuɓi nayyi mo jogui kadi ko ɓuuri ko teddude to banggue donggal
ko ɓuri ko sa ƴeewi kanko o jogii ko gouvernement nde wonno kala ko président o waɗi kala miijoji ƴettaɗi kala ko ngannduɗaa ɗum ɗo ɓurnama ko kanko siinatu ɗum kanko mo ngannduɗaa ko général Birane Diop eɗen ɗamini ma hannde oɗo sahaa CEDEAO kam eɗen mbawi wiide ko ɓuri fadde kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye surtout ko wadde feere ha beldital waɗa hakkunde AES woni Alliance des États du Sahel beele garta e CEDEAO kono kadi ɓe mbaɗa réforme ɓe ƴeewa beele ko ngannduɗaa sibo en 2016 mbayruɗen yiide hannde CEDEAO ene ñiŋa no feewi hannde darnde CEDEAO sa ƴeewi elle enen ni wonɓe hannde e CEDEAO a tawat CEDEAO hannde to baŋnge crédibilité en jii ko waɗata ko communiqué ji mbaɗata ɓe kaala kono e wani wonde CEDEAO en 2016 en jii darde nde CEDEAO dari ɗo nde caɗele wanno to leydi Gambie Macky Sall waɗi feere waɗi ɓe réunir joƴƴiniɓe ɓe neeli koninkoɓe ko nden yimɓe ngannduno darde CEDEAO ko hannde oɗo saaha eɗen ɗamini noon kanko Bassirou ko suka on wawi haaldude e Ibrahima Traoré on wawi haaldude Assimi Goïta on wawi haaldude général Tchani on saaha so tawi beldiral waɗi ɓe natti ɓe ƴewto hol mbadi nde CEDEAO foti jogade beela wona kadi kala e janggo e jaam telliɗo e lawol artire e lawol taw koye CEDEAO mi jertanama ɗon ko fayi geɗe ɗiɗi wona leyɗele wiiɓe ko ɗum waɗa ko mawɗo leydi jeede mawɗo leydi joguiɗo commission ɓeyɗeɗe fof gardo beele wonta teppol janggo kono haade kuule dos eyyi aɗa andi ɗum waɗino ɗum waɗino sa ƴeewi on mo ganduɗa ko garnoɗo o nde o ari président commission o nde wonno ko neɗɗo leydi makko ɓe mbatta sa ƴeewi ɓe pousse mandat makko ha haaddi e mandat maɓe sibu so goɗɗo ari so tawi yaadani yiyande e on garo ko wayno omo ganduɗa ko o lamɗo leydi Bénin jaaɗo Patrice Talon nde ari en jii changement waɗi to banggue mo ganduɗa ko gardiɗo président de la commission bon e saaha foof caɗele ɗe nde mbaɗa so tawi an garɗo o ka kesso e ley yiyande ma yaadani e président de la commission ne heewa addude caɗele kono en ɗamini Sénégal ko leydi kadi ndi ganduɗa ko rokkandi fayida no feewi to banggue diplomatie to banggue kanko général Birane Diop ko fada e makko ko mo waw yettinde ɗum e dow jaam a jaama ko jertinde tan a haali joni banggue CEDEAO ɓooyi won kuule e dose poɗɗe waylede ha joni kono kadi to jeeƴi tan to banggue Sénégal so yama hande Pastef tan leyɗel tati mbiɗen ɗe sa ƴeewi elleɓe ɓuri yaadude ko banggue Ousmane Sonko donc so tawi Bassirou Diomaye Diakhar Faye adnama CEDEAO ga médiation yo Allah newnu kono wonko woni nder wona hunde weeɓo no feewi Abbas mi arta e maɗa to banggue CEDEAO caɗele muɗum ko banggue keeri ɗi guila 1886 ha yetti 1930 ko caɗele leyɗele moɓodal belle nde waɗa nde leyɗele ɗe pecca goto fof ƴetti talde mum no juuti ne mbawa haalde ɗum ɗo leydi foof mawdi ƴetti ko jeyno ko keeri ɗi ƴewtano ko no feewi wonen keeri a yaddoni leydi Sénégal hakkude Sénégal Gambie joni na waɗi ɗo keerol ngol feccide wuuro ngal gal legal ko legal Sénégal drapeau Sénégal ngal gal ko drapeau Gambie ɗum weeɓani ƴewde nana hakkude men e Mali nde leyɗele keeɓi indépendance mawɓe leyɗe Afrique ko ponno ƴewtade koɓe ƴewtaki noon ɓe gacciri keeri ɗi ko mayiɗi ɗi mbeɓani rende beele hande o yontani joguiɗo CEDEAO haade keeri ɗi ne gadda caɗele adda juɓɓudi kesiri ha keeri ɗi ƴewte pewnite goto fof ande ɗo haaɗi sa fof no ɗe jalnguji woni ko wonno ñande en hakkude Guinée Conakry e ko wonno hakkude muɗum leydi Guinée e leydi Sierra Leone ko noon aɗa andi kanko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi wima nani ko fadimo ko e to banggue CEDEAO ina heewi banggue keerol ngol bam sa ƴeewi ɓuurata wonde hen ɓuuri hen wonde seeɗa e ɓuuri hen wonde kadi seɓorde kono noon ittata so tawi comme par exemple o yaaɓini ɗum mbeɗa andi hay so tawi rogere nde période mo wiyato yo gasnu ɗum en wawi taw kadi hawrata kadi mandat mo gasi ɗum waɗi mandat 1 an o ɗesat famɗande wonande kala garowo mbiya e wonde ya ɗum ko ngalano kala ko tawɗa ɗon ha tewi noon to banggue keedi to banggue keedi to wona tan yayi ande ɓolo tahata ɗum iwde par ce que ko dañƴi miijo wonne ñalɗi jotte ko adata caɗele ɗe ko Sénégal e Mauritanie wiya ko maayo
hakkunde maayo ngo mbele bonnoji nani hen ko Sénégal jeeya maayo ngo ko Mauritanie jeeya maayo ngo hakkunde men Mali sa ƴeewi ene jogui ɗo ubbi ha joni ko gonka andede hol jooɗi a faami lilde mbañe waɗi hakkude Gabon guine équatorial e ko nandi hen e ko nandi hen ɗum waɗi wiide noon kañum e mandat wona e mandat ko CAO tan hayso CEDEAO oga bagen jogui ko e noon manam tahat ɗum jofta tan ko dañde un président mo ganduɗa ma walla ɓe mbayla mbaggu mandat ji ɗi comme par exemple hande oɗo mo ganduɗa ma kañum woni Birame Diop aɗa andi wiyama ɗessi way ɗum kono presque kanko jogui danaka kaɓirɗe foof way tan kono ko kanko woni gardiɗo o ga woni gar ko timmitinde en tant que personne morale mais sa ƴeewi comme par exemple hande so tawno joni mandat ko 4 ans kala hitande ina wawi taw ma wot ko memɗa e ganduɗa ma ina wawi wonde taɓal manggal kono hitande woten pour mba reglude hen ɗum ɗon ɗum weɓata on jarama toɓɓe men wonde paaɗen ko jillu Amadou Ba yilli yimo to Cheikh Oumar Anne kono ko adi ɗum en jilla ñande en woodi sukaɓe yaltuɓe e département de Podor ina ñiŋa wonde jiitaki koye mumen mataw e lando walla Amadou Ba jippaki toon walla ko nandi hen kono foof dey en jii kadi hay ñande rewɓe jeeyaɓe e lande mabɓe nde gari addande Cheikh Oumar Anne dammuwol jawdi julde taski teddugal famdata ɗum ko wurtude teddugal kono ina andano haala jaltuɗe e balɗe ɗe fof ko yalta réseaux sociaux ɗi fof ina ɗaminano beele ala luurdal woni hakkude Amadou Ba e omo ganduɗa ko kañum woni Cheikh Oumar Anne walla ala wonko Cheikh Oumar Anne yiɗi wadde dañani baba no jeeruɗa jinnagal mabɓe ñanden ko haala hen ko andi mbiɗa ko a yi sukaɓe Cheikh Oumar Anne ne nawi jawɗi ɗi to Cheikh Oumar Anne mbi yo layyoro ko Cheikh Oumar ɓe jii andi mawɗo Abou mi yiyata Sénégal eyyi kono o saaha kaleten ko département de Podor mataw ko département de Podor yimɓe Amadou Ba ko kañumen mbi jiyani présence makko e nder département de Podor kanko Amadou Ba ko gonga te elle département ji ɗi fof ko on ɗon tan dañi département dañi ɗo gañi ɗo gañi kawgol lamgol ngol alda e guule c'est à dire Amadou Ba so tawi ko gonga omo yiɗi ƴettude leydi Sénégal wona jaɓɓal ngal wa yaɓɓingal ɗum kaalen mbasen haalde deƴƴen ɗum woni ko woodi ko gonga Amadou Ba ala heɓan leydi so tawi kam ko nde ngol ɗo e ngol o baba o min mi mbaɗami focaliser koye département de Podor taw walla Fouta en général mboɗo sikki kanko Amadou Ba omo foti dañde windande komo foti ƴewtade e Macky Sall en 2010 2009-2010 nde wajiɓe keɓi ga e Dakar ene mbaɗa des manifestation ene mbaɗa manifestation ji mumen politique e ka way noon kanko Macky Sall omo nayi Sénégal fof mo waɗa sillonné omo ƴeewa caɗele yimɓe ɓe to ɓuri woɗɗude leydi Sénégal o yeehi o ƴeewa caɗele mumen o haalna ɗumen programme mabɓe janggo e jaam so yi heeɓi leydi ndi holko ɓe ganduɗa ko ɗum woni ko yidde makko Amadou Ba en jii ko gonga yimɓe mbiyata o yahata omo yaha Amadou Ba en jii wonɗo ɗo e leyɗele walla ɗo e nokkuje diwunuji kala mayɗo Amadou Ba kañum addoto toon kalden gonga so tawi eɗen ƴeewa page uji makko sa ƴeewi kanoji makko de communication mbimi ɗo woɗɗani ɗo kala ko kewi toon kanko Amadou Ba eɗen jiyamo toon fuutankoɓe noon kañumen ko mbiyata ko woni ko kalɗen ko nane fuutankoɓe jii tan ko tinɗo ɗumen teddinɗo ɗumen dokken yeru en 2019 somi juumani Aliou Dembo Wuro Lella Sambayal Aliou Dembo Wuro Sow ko kañum rendini yi Macky Sall ngol ɗo ko minen fulɓe mbaɗa minen aynaɓe autant pour moi ko minen mbaɗata caution ma mbaɗanɗomo caution ma kay o addi ngaari o addi gay ɗiɗi o addi gay tati yeeya totta caution on ɗaminaki e mangol donc fuurankoɓe jii ko tinɗo ɗumen yañu tan ha wona e jimiɗi ko tinɗo ɗumen non aɗa andi ɗo kalten ko département de Podor mami arto jimiɗi ko sa yiɗi wonde président mawɗo Abou minani jafuɗa beele so Amadou Ba waɗi fodde foti wadde département Podor nde o waɗani leydi Sénégal ko d'une manière générale jimmi haalde ko mataw ko yeru tan ƴettumi ɗum e nder Podor jimmi yiide sa yiɗi wonde wanga wonata gulɗore jimmi yiide ko sa woni président de la république alay sago telleɗa e ɓalji ɗi lofoɗa e ceene ɗe
ngawƴeɗa e laaɗe ciyoje ɗe naata e jeejowol ngol njaha jeeri njaha waalo jarda e maɓɓe ataye jarda e maɓɓe kosam naata e tibaji hen cora e less caaleje ɗe ɓe tina aɗa tiniɓe on saha kamɓene ɓe tottuma bawa yimɓe fof ene gandi Amadou Ba présence mum ene ngakki ɗon e ganduɗa ko ɗon ɓe mbiyata hande Amadou Ba wona ɗon tan hande sa ƴeewi to bange wonande ɗo galleji mawɗi to bange Fouta min ko toon mbiyami ami hokkata exemple tan kono ko toon jimmi tan hokkude to bange yeru hande ɓesgu Sénégal dajo eɓe jiiɗi kala ɗo neɗɗo mawɗo gilay mawlumaji gilay so tawi hoto Allah waddu so woodi usoraɗo ngara ndenda e maɓɓe mette ndenda e maɓɓe kadi belammo so daje so ɗum usare ndenda e maɓɓe ɗum ɓe ganda an aɗa tiniɓe kono noon Amadou Ba en jii ɗum wona manifestation politique ala biyomo yimo ɗo e Dakar o telli e manifestation politique no opposant ji foof gardat Macky Sall mbo sikki kalden heccanki non wadde horo yi omo yiiɗi hebde leydi Sénégal par ce que Abbas leydi Sénégal ne waɗi des réalités politiques so tawi a tellata koye terrain o a heɓata haydara Amadou Ba koko ɗani koye nder titone Amadou Ba mais kono namlam beele Cheikh Oumar Anne ko taltalol ko ndimama ko yiɗi yaade ina waɗa labangal Amadou Ba ne waɗa ɗum Amadou Ba dogani Cheikh Oumar yahani beele wona ɗum Cheikh Oumar yiɗi wadde e yimma makko ɓe beele wona ɗum jiiɗi wiide soɓe kalima e haala makko wiide somi yaade ma walla somi heddodima e ɓeeɗo aɗa andi kanko won nani mbiɗa haalɗon e maminde wonɗo mbimi wonɗo Cheikh Oumar Anne ɓurtini on ɗo ɓurtini wonɗo ɓurtini wonko gandanɗa hoore ma neɗɗo ha huccita e kilifa muɗum mbiya an ka kilifa ma gayna joɗɗa tan mbiya e penci aɗum fof jooɗi mbiya ɗumen gona e jofaɗ ɗumen won certaine jofande c'est vrai ko gongo holɗen manam jofanɗe ɗe woni comme par exemple o wi ko Amadou Ba département Podor ko accuma département Podor wi ko a yiyen ɗumen c'est-à-dire ko ɓeɗo wonɓe ɗo kadi ɓeɗo wonɓe ɗo hay goto rew wona militant ko yimɓe ɓe ganduɗa ɗon minen ndendi miiji minen ndendi jan tout ɗum ɗo fof ko gonga mais ko ganduɗa ɗon aussi vraiment neɗɗo ɓayde an a wi e wonde min ko oɗo yoni ko oɗo nde wonni ene jeeya aɗa foti wawde wonno potoɗa waɗ hokkude nguurum kono mi anda beele Amadou Ba ene jeeri ɗum c'est ça mon problème min Amadou Ba très sincèrement Amadou Ba faɗano Amadou Ba jaaɗo ha wiya e wonde kañum woni opposition numéro 1 a faami hande presque hay wontude dernier opposition o wona le dernier o wona par ce que o hullirani ɗum ɗo politiquement o hullirani ɗum yimɓe hande joguino e makko yakar mais yakar ana fiɗi politique ala ɗanaji politique ko won haaloɓe ɗum bon ndeɓe karat ɗum ganden watta mbiɗa ɗum tawla ɗum riftaɗen mais politique wona ɗoygol politique ko ummade daroɗa pawa kaldeɗa jettoɗa yimɓe junɗa ɗumen miijoɗa holko yimɓe jiɗɗi e holko jiɗɗa mbawa dendire yimɓe mais so tawi an comme par exemple kala gueɗel fof an ka leli tan hen gueɗel fof ka leli ko bel gumminɗa bel pindinɗa Amadou Ba waɗani politique a jarama eɗen kedde toɓe joni ko settal meftan hen a haalinani beele wona Cheikh Oumar Anne koko ɓaaji ina ŋaaci ina ɓaajiti toon kilanede felliti wadde ni ha yiye eyyi aɗa Cheikh Oumar ɓaaji Cheikh Oumar o ɓaaji taw haalal par ce que o miiɗin wiɗɗo won sottima goto ɓoyen ɗo wi on ɗo e lewru so on jabaki mi anda so jetti on ɗum sotti o yaltin ɗo wi ɗo e lewru so tawi on jabaki mo ƴettu ɗum ɗo e makko responsabilité est ce Amadou Ba jabaki firti ko Amadou Ba ko leli ene wawi taw kamɓe jiɗi Amadou Ba ko leli ɗum waɗi min noon min sinno ko wonno Cheikh Oumar wona e peinto kam o da par ce que ko no firni sa ƴeewi Amadou Ba ma taw Amadou Ba mais doyen min vraiment mi yadanima yiyande ɗon waɗi mi yiɗi mi yadanima gonɗen koye politique kalten ko haala politique eɗen jogui probléme to banggue politiquement eɗen jewtida sibu gargol Amadou Ba to galle Cheikh Oumar wona hasard holko waɗi ɗum ko wonko o nani wonko o joofa ko ɗum addimo o yi par ce que arɓe toon ɓe effectivement ɓe Cheikh Oumar yiyata ɓeeɗo par ce que sa ƴeewi ɓen ko des leaders ko gonga hande nana ƴetti ɓe mbaɗi ɓe gardini Cheikh Oumar Anne woni leader mabɓe woni kilifa mabɓe woni mo ganduɗa ko kañum reɗɗi hakkude mabɓe e Amadou Ba goto mabɓe fof wonko waɗata drainé kono noon ɗon ɓe kalata ɗon ko ñaw politique hakkude mabɓe e Amadou Ba e nder falde Podor
mais effectivement min an jiruɗa ko haala ka min vraiment min jirumi Cheikh Oumar ko haali ko haala tan kaw fori haalde parce que haala kan ɗestekkude non parce que ɗon e ngoni koye wadde diagnostiqué mais aɗa andi wonko ganduɗo ma ko bedde jeeyi wonko ganduɗo ma ko galle jeeyi non si Abbas non mais wonko bedde jeeyi non en politique aɗa andi ay comme par exemple haalama homi rokkuma hen exemple comme par exemple ay Ibrahima Sy ministre ndo yalti ɗo omo haala o haaldanno pourtant o haalano ke famille do wiyande e wonde do wiyande wasse tan do wiyande e wonde minen famille ɗiɗo dossier ji ɗi ganduɗo hoore ma kala dossier mo wona dossier Pastef ayi ɗum yalti non aɗa andi jiida non ça veut dire ko ɗo haala ɗo fotani haale ɗo non doyen aɗa andi haala ɗum wiyata min laamo min balɗe min gayno so makki gayni toto Abdoulaye Daoud nangamo non mais contexte uji jiida mawɗo abou contexte uji aɗan ko waɗi contexte uji jiida ɗo won iltimotom ɓe dokkuno Amadou Ba won ko ɓe goytey ko ɗum Amadou Ba nani ɓe ngari leader aji en ɓe ganduɗa ko hande ko leader ummiɓe e bangyo e bange e nder falde Podor ɓe ngari ɗo leader mabɓe mawɗo mo ganduɗa ko coordinateur mabɓe Cheikh Oumar Anne ɓe ngari ɓe joddima e bureau Amadou Ba eɓe kaala caɗele ɗe ganduɗa ko ɗum woni ɓe ko ɓe goytoto et effectivement min mboɗo sikki koɓe kaali toon ko heddi ko beela ene fonno waɗede e kanoji waɗe yalta walla wasa yaade mais jimi yiide hayso ɗum yaltini politiquement haalaka toon ka non c'était trop dur ka wasa yaltude min mi yirani ka haala ka ganduɗa ɓurtuka Amadou Ba so tawi noon ko gonga parce que Amadou Ba e hoore mum sa ƴeewi ɗum ma andu haala kayne waɗi ɗum piqué no feewi wonko ganduɗoma wonko haalota ko e yeeso ɗum ɗo par ce que ɗum yalti aduna fonde nuccite hen non mais c'est la réalité non la réalité woni comme par exemple yeɓe joddo tête à tête kamɓe ɓe jiddiri eɓe gandi keɓe ɗumin wona gongaji foof kala e nokkuji foof mais ɗum woni ko woodi ko ki babawo aɗan ko woni gonga ala droit hulde probléme saketta tan o gasi ɗo Cheikh Oumar wi l'an 2029 sa laamaki hakkeji yimɓe nanema e ko nandi hen jiɗɗa wiide ko an yo haalde ɗo foti haali wona no haalda waɗa ko haala sirlo ɗo keltana boowal baba kañum mo hokki yiyande mum ko haala ka ɓurtani tan o gasi kono garten e Bassirou Diomaye Diakhar Faye no waɗa lancé hono kawtal landaji ɗiɗi yaadude ñande aset nogas e jeeɗiɗi to King Fahd Palace holko jiɗɗon ɗum ɗon min de kam e yandam raɓɓere yimɓe heɓno nana yaade yimɓe fof nan dogo joni parti ɗi jiiɗan opposition ɓe kalta ɓe fof ɓe mbaɗa négocié aɗan ko Sonko joguino gueɗɗe yimɓe ne jaa toon joni ɓe puɗɗi ɓe faade ɓe gummo e Sonko ɓe doga e paata Diomaye non aɗa andi Diomaye il a intérêt omo jogui intérêt mawɗo hande ɗo yiɗɗo haw yiilamo par ce que Diomaye ko addani ko Sénégal caɗele Diomaye nde naati nde laamu yiyani laamu joni o yi laamu han kadi sa yi laamu noon a sunjat han kadi a perwat ala manam a waɗat groupement quoi a yiɗat guirat ɗum addinima woni ko waɗa créé ay hande Sénégal naɓe heewɓe won waɗoɓe reproché won waɗoɓe reproché mbi an hande Sénégal ɗo yartiɗo e caɗele an aɗa miijo formude parti est ce que an a fotano yaade toppitɗa Sénégal naɓe caɗele jogui ɗe ɓuri wiide wonde aɗa nodde ɗo aɗa waɗa lancement parti to arti jayde an ko mbiɗa hen an min mbimi hen que ene foti waw wonde par ce que caggal kay o yiko kadi omo jogui ambition 2029 o illa o ala ambition 2029 te kadi hande moƴƴanno tigui rigui taw kanko so laami o ala ambition 2029 ambition jogade mandat oɗo mbo totta o rewna ɗum lawol a jarama baba yandema hen ɗo cektoɗen eyyi mboɗo sikki waddemo parti nde ko hunde moƴƴere min mboɗo yaadi hen sibo eɗen gandi président sa ari duuɓi joyyi ko mbiyata ko ne famɗi surtout kanko duuɓi mabɓe joyyi eɗen gandi duuɓi ɗiɗi ɗiɗo ha e duuɓi tati ɗiɗo kam eɗen mbawi wiide sa ƴeewi sa waɗat to banggue bilan ala taw ko fuɗɗi to banggue bilan immatériel noon omono fuɗɗo caggal aljuma ɓennuɗo mataw mbiyami fewde ha ko aroyta ko en jii wontaɓe ɗo fuɗɗi waɗde to banggue bilan immatériel ko wona ɗum ko ma won ko jiiɗa e leydi ndi beele mbawa fawde hen koyɗe ma beele mbawa wadde hen gollude ɗum beele janggo e jaam sa yeehi kam ma won ko gaccuɗa ɗo jeeye e bilan ma mo ganduɗa ko ɗum ɗo ene yiiye ko an golli ɗum mboɗo sikki duuɓi joyyi ɗum tan gaynani ɗum e saaha noon caɗele ɗe ganduɗa ko en jii ɗum e mandat makko joni noon so tawi jomum ne jogui ambition wadde ko yiyete ko deuxiéme mandat en jii surtout ma coalition mabɓe o
sa ƴeewi ko parti ji ɓoli tan ndenti toon hakkunde parti kam e mouvement ji te eɗen gandi ɗiɗo parti ji e mouvement ji kawɗu toon won intérêt mais goto e mabɓe fof nanni ɗum toon gam ƴewde janggo e jaam so tawi yeehi ma ɗum yaltoy ma tawi ko ɗum intérêt ji ko gon ko mbiyata ko en politique fof hen ko ɗum intérêt kono noon wawata walludemo tan suuramu e caɗele ɗe ganduɗa nana garoya janggo ko daña parti sibu kanko fof e waɗno so yiiɗi yiyade janggo e jaam ɓe jaaha kamɓe fof e ɗum ɗo alay sago daña parti ko kañum koye banniére mum o yahata beele o waɗa congrès ha o wawa yaade wadde so tawi o dañi mo ganduɗa ko parti makko mo jani hoore makko waɗa kuwafe ɗiɗon mouvement ji e parti ji fof mo renda waɗa kuwafe lowte nattuɗe hen ɗe fof ɗum kadi mboɗo sikki ma wonanmo ɓuural janggo e jaam wawde addude parti ji goɗɗi beele ɓe mbawa yaade sumgoji 2029 a jarama Abbas mawɓe landaji heeɓe notima to yoga e mawɓe landaji mbay kono amni hay debbo mo yawane mum ala gornowo ɗum beele ngal keewal wona keewal mumtine e Ousmane Sonko no way fof en jii hay jillu makko gueƴo hecci hanki sukaɓe ɓe ɓuuri hewde ɓe o yadata par rapport e kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye eyyi no aɗa andi Bachir déjà yimɓe heewɓe ganndorma gonno ke Pastef a yii ɓoorima aɗa nan ɓoorima ɓoori cakkaji men toon to Pastef nen paati toon to Bachir ko woni koye CREI eɓen paati toon sukaɓe jaata walla ko mawɓe tan gona ko mawɓe hoore mum joguiɓe responsabilité ji mawɗi e nder Pastef kañumen goni e ɓoccitade eɗen ngal et bien sûr oɗo no wiyeten ni aɗa andi c'est vrai cukagu ngu hannde heewɓe heen wone aɗa andi so neɗɗo wi Pastef ala yimɓe tan kala juumɗo Pastef ha hannde min mbiyan ha ñalangal jangde eɓe keddora yimɓe c'est vrai noon nen usto par ce que par rapport e sorti maɓe garonijo par rapport e muɗum hannde ustima tigui rigui ala tan kono haɗani eɓen jogui yimɓe par ce que eɓen jogui yimɓe gandorma ɗen ɗon yimɓe woni wiyeteɓe keɓe candidin manam walla keɓe hankkadi keɓe ñig noon jumɓeɗa ñig keɓe waɗɓe ñig manam hankkadi keɓe wiɓe wonde ɓayde minen min tinama ga hay so tawi minen mayi men mayi ga woni jaafuɗa directeur uji goppoji nomaɓe woppoɓe ɓe te mawɗo mabɓe o nan jaggue poste maɓe salaire mum kamɓe ɓe mbaɗi kono wiwaɓe ɓe duttima kadi wona mabɓe cuɓama mbaɗi démissionnaire jalti jeehi ko jiiɗaɗo banggue politique ko puydam haali ke an keɓa ko gandanɗoma ko futine leydi mawɗo ma kañum démissionnaire aɗen ɓeɗo joni kala hen baɗɗo démissionné pour min leydi Sénégal foti ɗum waɗa sanctionné won anda oɗo wona intérêt leydi ndi ummino ɗum ko intérêt hoore muɗum intérêt neɗɗo goto a jarama baba konngol ma cekkito a talat paal inchallah min noon mbeɗen jogui konngol cakkitingol mawɗo Abou ko adi foof a haalinani mawɗo Ablaye Wolle min jogui nelal e makko wuuro ɗe wiye Degembere en ñaagomo vraiment kañumen jata tan ke maayo ngo min ɓuri komi fana Allah en seeɗi hiccanki gote mabɓe newi e wonde émission ngaji mon ɗo mbattoni fof onon kalen Ablaye Wolle Ndiaye tinno saabu Allah amin jogui Degembere woni ko ɗo e Fanaye eyyi wuuro ene wiye Degembere tokos eyyi Degembere tokos bon eyyi Degembere tokos sowelam bon à part ɗum ɗon noon ko kadi mami yaha Tekan par ce que Tekan waɗata kam yiyat toon mawɗo Abou eɓe kettono min feewi te eɓe jogui fedde wotere wiyete ko Actum woni ko France AST woni association santé pour Tekan eɓe jiiɗi uddide centre de santé mo Tekan mawɗo Abou ala fo teddungal ngal eɓe mbaɗa hen pour vraiment yo yimɓe Tekan naɓe yo yimɓe environnement Tekan o mbawa dañde jam ɓayde ma wona kewol mawɗo Abou kadi au passage mi profite mi salmini hen Ibrahima Thiaw mo ganduɗa ko kañum woni sabu par ce que Ibrahima Thiaw waɗa kam salminde mawɗo Abou woni neɗɗo mo ganduɗa juttuɓe kintorno 68 millions waɗa ɗum e lycée te lycée o ko lycée Sénégal fof naftorto aɗa andi on vraiment ko neɗɗo jarɗo ɗum noon kanko ne o jarama assalamu aleykum wa rahmatullah on jarama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV e Pindi Média ha tengte yewtere men leral communication en calmini ceerno Samba Gagnal Abdoul Hamme mo yewimale o salminama salminago nde salminago teddugal Amadou Demba Diop inspecteur principal impôt domaine mo Bokke Sall Salɓe salminama ceerno Alassane Sall mo wasatake El Hadj Moussa Ousmane Ndombo ganda joɗɗo gandal o salminama ceerno Mamadou Bassir Sall ko noon e ceerno Amadou Ndongo laaɓɗo gandal janama no fewi no fewi no fewi no fewi en calmini Alexis Bassoum en mbi bisimilla makko leydi ndi ɗo e Dakar Sénégal fof tana alnama ɗo wutte o ñante noon ko Souleymane Ndiaye Kodde Boule Fondé hande
ma en kar ɗon ha lawol gongol so Allah namɗo a jaaɓi